hay yo ñohow ko mino jaɓɓirtoɗa toñow ɗum ko fifididir ñohow e toñow ko gotu kalto jiiɗa ñohow jomum ko toñow sahaji ni bom penow ko gongo aɗa andi no ɗum way ko kanjum ɓuri leldade e debbo jananɗa laaɓi capantati e tati kumbiro ko nenda ko kono habru adduma ko habrude a arani darsude bisimil ko an keɗimi mbo yiɗa wonde ñohow holko hesɗi hande e nder majji hande gueɗe kewɗe ene tenkenere jaydeji men holngel hen gueɗel gotel ngel ɓurɗa teskade so wona nomination de directeur généraux et de PCA te yidde hunde e maledi ɗum ko yeɗede ɓuuri yiɗinede jogoraɓrano e wiide journal Le Soleil ay caggal de son excellence darni laamu mum woto jeejiten ne heddino directeur uji mum o hefti joddade e jagorɗe makko ɗe ñalawma hanki sanga waktuji sappo ngo ganduɗa haade hunde fof ko yettude e duuna ɓen musidɓe men noddirtoɓe chrétien ji woto jeejiten gonno kay weltare mumen noddirtonde pak kono ko mawde leydi jertinde e nder alahaali no ñaagui Sénégal jam deeƴƴa mbo ala pooɗe e nduure taw ko ballodiral ko ɗo nomination ngaji ɗi puɗɗi woni sababu journal Le Quotidien innirta ɗum alahaali o sal recasement wona iwɓe to gonno woɓɓe lomti ɗumen to gonno e wiide vox populi de ko Mamadou Diagne Fada joguiɗo maîtrise en sciences naturelles waɗama directeur général mbo Sonacos taw lomti ko noddirtoɗo Pape Alé Dieng nawaɗo banggue goɗɗo Mamboy Diaw lomti Mamour Diallo toon to domaine monsieur Abdoulaye Sow administrateur civil kañum waɗama guerdiɗo kuuɗ de Cheikh Oumar Anne wonno ɗo monsieur Yaya Abdoul Kane titulaire d'un doctorat en sociologie waɗama directeur général mbo on agence de gestion du patrimoine bâti de l'état poste vacant monsieur Birahim Faye diplômé en ménagement kañum waɗama directeur général mbo ASP taw lomti ko Pape Khalinia nawaɗo banggue goɗɗo kañum ne monsieur Pape Demba Diallo mo ganduɗa ko ingénieur télécom maintenant wonde directeur exécutif mbo FONSIS fotnama toon to FONSIS monsieur Bassirou Samba Niass gonnoɗo inspecteur des impôts et des domaines kañum nomama secrétaire général du ministère de l'économie des finances et du plan monsieur Aboubakry Sow mo ganduɗa ko ingénieur agronome maintenant wonde directeur général adjoint waɗama directeur général mbo on société nationale d'aménagement des terres du delta et de la vallée du fleuve Sénégal woni saye taw ko poste vacant monsieur Abdoulaye Bibi Balde maintenant wonde jagorɗo kañum waɗama directeur général mbo on société nationale woni poste taw lomti ko on Sirédia nawaɗo banggue goɗɗo mo journal o wimi tadi kay ko administrateur des postes waɗama président du conseil d'administration mbo PCA mbo on LONASE mbo wimen ko poste vacant ko nende Pape Gorgui Ndong fotnama wonde DG mbo LONASE Pape Demba Biteye kañum fotnama wonde guerdiɗo Sénélec monsieur Alpha Bocar Balde ingénieur agronome waɗama directeur général mbo Sodagri poste vacant madame Abissey mo ganduɗa ko urbaniste waɗama directrice du fonds de financement de la formation professionnelle technique poste vacant monsieur Mamadou Niang administrateur civil principal kañum ne waɗama directeur d'administration générale et de l'équipement du ministère des finances et du budget madame Demba Dieng kañum waɗama mbo cadastre taw lomti ko monsieur Mam Ounete Fall nawaɗo banggue goɗɗo monsieur Bassirou Soumaré inspecteur du travail et de la sécurité sociale principal de classe exceptionnelle maintenant wonde directeur des ressources humaines du ministère de l'économie et des finances et du plan waɗama directeur des ressources humaines du ministère des finances et du budget monsieur Abdoulaye Diagne inspecteur principal des impôts et domaines maintenant wonde directeur du recouvrement à la direction générale des impôts et domaines waɗama directeur des grandes entreprises à la direction générale des impôts et domaines taw lomti ko monsieur Adama Sall kañumne nawaɗo banggue goɗɗo monsieur Adama Mamadou Sall inspecteur principal des impôts et domaines maintenant wonde directeur des grandes entreprises à la direction générale des impôts et domaines waɗama directeur du recouvrement à la direction générale des impôts et domaines taw lomti ko monsieur Abdoulaye Diagne nawaɗo banggue goɗɗo madame Yama Kouyaté Diaby waɗama directrice des systèmes d'information à la direction générale des impôts et domaines taw lomti ko madame Aïssatou Ndaw nawaɗo banggue goɗɗo kañumne waɗama directrice des services fiscaux à la direction générale des impôts et domaines taw lomti ko monsieur El Hadji Mamadou Diaw nawaɗo banggue goɗɗo monsieur Ousmane Ngom spécialiste en passation des marchés publics kañum waɗama directeur d'administration générale et de l'équipement toon to jagorgal kalfinagal fagguɗo waɗaɓe ɓe mbi ko soko doj nomination tawteɗe nder mum tawtoynoɓe APR woni les alliés kono noon Dakar Times de wi foof ko APR rinki mo siftiri longere janji mum ko kuus dolde dow jaam jog haɗa wontude ñamdu mawɗo leydi mo journal enquête wimen ko ɓe goni ɓe suuɓi ɓe sik ene mbawi addande ɗum ko yiɗi ko e jimadi mum ngam moƴƴinande rende mum ko sohli ko journal Les Échos wimen ko ɓoyta ma woɓɓe mbaɗi Amina Pada yettade dow jaam amin yalla rokken ko ɓuure men ko ɗo journal o témoin rutini ɗoyi landaji jaadoɗe e mawɗo leydi o gila laami woni PS e AFP ɗiɗi ɗo wi caɗele mumen ko goote holen caɗele gooten gal komo wannanowo jagorɗo mum hefti wattanede jagorɗo mum ala ko wahli hen hayso jomum dirti taw mo joofi Aminata Mbengue Ndiaye Serigne Mbaye Thiam e Alioune Sarr ɗo wi yimɓe tawteɓe e nder ɗiɗo landaji ɗiɗi nen olje e ko mumen ko kañumen gonno duuɓi jeeɗiɗi gonti gueɗe ɗiɗo duuɓi joyyi mbatten suuf e landa mo rewmi mo journal Les Échos rutini soko wiide men ay wannoɓe e nder mum furet de gooten gal hukkuti konguɗi
fulde jaw fewde Idrissa Seck keɓe mbimo ɓe kolliti Idriss ko neɗɗo mo ganduɗa jokkodiral mum e yimɓe mum wayani no fonno ni way keɗen mbi Idrissa Seck waɗe hoore mum kañum sikkat tan ko lamɗo bo keɓɓira ko ala ko keɓe mbi ko mawɗo leydi mba Allah waɗi lamɗo kono Idrissa Seck mba Allah waɗi lulniɗo lamɗo e lulniɗo mum fofteki Sénégal mo inni Sénégal miiji mum rutto e suɓgoji notirtoɗe municipal ke hesde majji so wona wiide observateur woni duuɓi nawgasi ko ɗin suɓgoji natti waɗ e ñalomaji mumen ɗe jagganano toujours hunde nde firto bel ko ɗum calcul politique walla ko wasde hormade on calendrier républicain ɓe wata refta pop ko hunde teskande mara ko deytani holko jiiɗa so wona wiide les échos ay oy rapport 2018 ko union internationale des télécommunications sur la cybercriminalité woni ɗum annen donnéji personnel yimɓe gujjiteɗe jamme ñalom wonande ɓe nanta ɓe tubankore e nder karalla kes ko ɗum wawa wonde pop jogoɗɗa ko tongode ndaɗa anda an tan goto taw goɗɗo wawata ɗum andude hunde wattude wujjede e nder karalla kes o wi leydi men Sénégal ene jogui nden saɗede nden ko ɗen gueɗe woni sababu hewɓe comptuji mumen koko gujja manda saɗa andi kam leydi men Sénégal ene jeeya e leyɗele nawgas ɗi continent mo Afrique ɗe nden saɗede tawte e nder mumen woni sababu ko rapport garɗo tengtinde e nder leyɗele 175 jofaɗe aduna e kuuɓa ko leydi men Sénégal dari darde leydi 102 ɓiiri e wiide directeur mo union kon tawi erdi au niveau mondial ko le Royaume-Uni en wonde dowlaji dendude Amérique en wonde waala fendo e nder continent mo Afrique mo wimen leydi Mauritanie woni ngar wonindi e on fonno woni leydi 14 ɓiiri au niveau mondial ko kanko woni leydi godiri gunus jeyani e nder leyɗele 50 gueɗiɗe ɗe e nder aduna sababu nde jogade ɗum haydara piccal 68 e on fonno surtout ko hewani to hunde nde ɓe gummuni guila en 2015 woto jejjiɗen kuulal mabɓe jowtingal e on cybercriminalité wotanom toon woni sababu ko kuulal ngal o wi memi kala fonno tawteɗe nder fonno woni sababu ko cyber sécurité mo wi ko saɗede mawde e nder leydi men Sénégal woni sababu wiidema ɗo e leydi men Sénégal yok e yimɓe donneji mumen personnel wona ko ndena saabu hewɓe nen gujjine taw mo joofi compte uji baɗaɗe pirade e ko nende hen observateur ruttunimo oy procès mo Béthio Thioune e almuɓe mum taw ko ñalawmo ɗimmijo woni ɗo wimen nana yaara yeese de ko almuɓe moddinɓe ceerno mumen ha modde rik woni sababu notirtoɗo Khadim Seck ñana haalde e wiide makko o wonno ko jeeyowo o woppi foof gam rewde caggal Béthio Thioune omo haalana men o yano ko Medinatou Salam gam nawde nayi Béthio Thioune e canta mabɓe baɗanno toon ñande 17 lewru avril 2012 o wi no yeehi galle Béthio Thioune e ñalawmo bonande nde o hawri toon e on Bara Sow e yimɓe mum kono o waɗano ko ɗumen saabu Béthio koko winomo woto même Bara Sow ni wono wi o fonno ko artude Dakar kanke Mouhamed Niang denɗi mo sellan kono harde fuɗɗi o ari wallude ni wono ƴetti toon e nder wañ Béthio Thioune on carabine de calibre 12 mbo Béthio Thioune resnunomo ñande weete ene won suɓgoji lefol laamu 2012 hunde no on tottunomo kono wonano haydara so wona yidde rende ɗin nayyi mum o loowe mum baluji ha wi soko doy o felli piyande tati taw ko dow ko ndeka ko gasanno koko gas ndo wiyata nde omo watta hen goɗɗo fiyande nayyi ɓiri nde waɗi furet fiyande no welaka o wi ko nde ɗo fiyande wari Pape Ababacar Diagne o wi ko hono nane joni Béthio yalti namni o musiba ko wari rewata pop ni yaari woni sababu ko Khadim Seck jabɗo ko kañum wari kono wonano fandare makko o yinno tan ko sardirde dental ngal ha yeeso ko lawol Halimatou Dia momi haalane ay barɗo neɗɗo jomum so woni celluɗo ne wonta ha woro hay jawdi ndi kirsuɗa no foti heddade haqqille ma ala ka haali neɗɗo noma eɗen mooli Allah e yoɓade fittandu amin aduna men hande o mi wiyani foof saabu yimɓeɓe foof mondani kon bonɓe ɓe jommen goɗɗodirani e kullon kaɓo kon leldoto kon ñamodiro won jamme ñalawma kon mi felani kon gon tergue hendu goƴami ka bani adama ɗum waɗi serdu neɗɗo e kullel tan ko haqqilli mum Allah jogui tan ko tati o waɗi ke malayika o loowi e mum haqqilli o sorti e mum tuuyo o waɗi kullel o loowi e mum tuuyo o sorti e mum haqqilli o waɗi neɗɗo o ƴetti ko hanno ko malayika woni tuuyi o loowi e mum o ƴetti ko hanno ko kullel woni haqqilli o loowi e mum waɗi kala ko neɗɗo o waɗi iblis tawtimo keeko yinno aɗa faama min e ma iblis meeɗata yernude men sangar aɗa jogori waɗi ɗum ko ala e haqqillaji men o tawata men keɗen jiɗi ko jinneɗen o walliti men ɗum waɗi hay goto woto yiɗi ko boni goto fof yo yiɗi ko moƴƴi duumo e la ilaha illallah pooli ɗiɗi naatine e yimɓe ɗiɗi caggal dumunno dabbo wotoru ndu yalti ene ɓuttidi wonno ndu yalti ene fooƴi ɗi gone namnodirdi ɓutturu ndu wi foƴƴu ndu an kam ko foƴƴuma o wi min mo gonnomo e nder mum dillani fof innude Allah mi maayi mi tampi mi yalti ndunne wima anne ko waɗma ɓuttidde o wi wona haydara so wona mo gonnomo e nder mum wona jamma wona ñalawma wona subaka wona kikiɗo wondini ko siftorta Allah bo mi woni toon hami natti wawde hejje toon mi yalta hami fooƴe kede mi ruttuto joofimi ɗo ko iblis la ilaha illallah sayyidina muhammadan abduhu wa rasuluhu mi haɗɗo sabo waɗi furet e ille ɓe radio Teccan mi salmoni mi juri